min beltima kadi e garangal maɗo hannde ɗo e leegal he kadi ko mbawɗa ƴettande men ɗo kadi ko yettude hen Allah no feewi kadi kalde mon ɗo ko musidɗo mon Mahmoudou Sissoko ɓurɗo lollirde Talibé Cheikh ko yettude Allah tan no feewi sabu ko min mbaɗat ɗo ko anniya mawɗo men jogii hen ko gonga ni hay min joɓaka kono noon ɗo min goni ɗo amin jetten Allah no feewi sababude daranade leegal walla daranade wuuro ngo gati komin pokkiten ɗo ko amin jiiɗi noon kadi e ɓen kadi jogorɓe yeeɓoyde ɓe noɓe mbawata wallirde men noɓe mbawi golle ɗe min puɗɗi ɗe noɓe mbawata heɓirde hen komin jiiɗi ko saabu ɗum ɗo ko matériel wawi liggade ɗum ene waɗi balisaji ɗi ganduɗa hoorema vraiment so tawi wona tan kaɓore tan a wawa liggade liggoɗa ni ene waɗi hen leɗɗe koma soppa kadi amin mbaɗa hen noon piye min mbaɗa piye komin keeɓi foof kadi min dendina min cooda ratoji holno ɗum ardi ɗum ɗo kam ardi tan ko miijoji amin tan men tan sukaɓe min jooɗi jour go tan min mbi miɗen jiiɗi wadde association min denda min mbawa laɓɓinde leegal ngal noon firtani tan ko koño ɗo tan ala sahaji amin ƴetta tali o min ɓitta ɗum sahaji kadi aljuma goɗɗo so ari kadi min natta e leegal min ɓitta ɗum kono noon so tawi noon kam kala jiiɗo ɗum ɗo kadi noon ene wawi arde renda e amen wawde yuɓɓinde golle ɗe no hannirta ɗum woni fandarde guila puɗɗon holno mbaɗirton organisé ha mbawon fittude nde tawno fittata ko eɗen gandi ko rato e pelle e brouette e pittirɗi holno mbatton ha keɓon ɗum ɗo eyyi ɗum ɗo premiére nde min puɗɗinde ko seeɗa min jogui ɗo e nder komin jahata ko min keeɓa nogas capannayyi e minen koye amen kadi komin jogui kadi min ittata kadi e posuji amen kadi min dendina min cooda hen matériel kadi noon nde wonnoon min mbawa kadi ubbude ɗum kadi wonno ko mbimi ko tan heɗotoɓe ne heewi musidɗo men ari ɗo en mbaɗa campagne e nder hen noon min kalanima noon affaire leegal ngal no woniri ni amin jogui ɗo sukaɓe dariɓe yiɓɓe kadi yuɓɓinde leegal ngal yiɓɓe yuɓɓinde kadi wuuro ngo kadi kese noon o holliti hen kankone weltare makko no feewi vraiment o wi kankone ma o eto wadde hen doole makko nene mi ko ɗumen ɗartata walla amen tan no min keɓiri hen doole kadi so goɗɗo walli men komin mbaɗoɓe so wallani men komin mbaɗoɓe min kam ɗum men daari e guila puɗɗi ɗon holno leegal ngal jaɓɓori ɗum eyyi leegal ngal machallah vraiment e ko jiiɗa hannde ko tan saabu goto foof en jogui hen coftal no feewi kala jiiɗo amen pitta jogoto hen weltare no feewi vraiment min dañani hen caɗele banggue leegal he ndiyameji meɗen jara hokka men kadi vraiment machallah beele oɗon jogui nokku ɗo ndendirɗon ko wayno groupe WhatsApp walla ala eyyi min jogui no foti onon yimɓe wonɓe hen beele oɗon gandi no poɗɗon walla ala eyyi aɗa andi kala saaha ene waɗi tan mettoɓe kala jour momin pini walla jour aljuma momin pini ene waɗi hen yimɓe ɓeytotoɓe kono noon premier en liste o kam onno toon no winda ha paari nde wonno min jiiɗani heɓat ɗum ko kayitaji beele min mbawa gollude min keeɓa kadi matériel ji saabu ɗum ɗo komin yesso men payi caggal kamen jahata so Allah jaaɓi hol erago ngo beddoton ɓesgu Madina heddiɓe wonɓe leeɗe ɗe erago amen tan kay ko yimɓeɓe goto foof tinno saabu ɗum ɗo wona goɗɗo mbaɗanta ko hoorema mbaɗanta laaɓal kam enen fof eɗen gandi laaɓal kadi ko ɗum nehirɗo ɗum tawɗo wuuro ngo kadi vraiment min kam ala foof ko mbawmi wiide bandiraɓe sona goto foof tinno e laaɓal tinno e wuuro ngo ko ɗum tawɗen ko ɗum nehiriɗen ko ɗum kadi ganduɗen wadde ɗum foɗɗen kadi wadde kadi wona titone meɗen assalamu aleykum bandiraɓe on calminama on juurama no fewi eyyi oɗo ko belli eyyi mi salmini moon onon foof mi juurimama eyyi mataw ko amin mbannoɗo association goto pour yidde wallude wuuro ngo eyyi wallude wuuro ngo noon ko banggue laaɓal sabu par toujours yimɓe ne mbiya wuuro ngo wallaka eyyi kadi gueɗe goɗɗe ɗe min kam pour mino pour raɓɓiɗinade rek gueɗe goɗɗe ɗe sukaɓe wuuro ngo yoɓe jimmoɓe darano ɗum koye mabɓe woto ɓe paad ha laamu daro wiide ko ma laamu adda fittoɓe yoɓe ɗum foof yimɓe hankadi yo basto e laamu e alaɓa ceer eyyi goto foof yo laɓɓin nokku mum ha laaɓa ceer eɗen gandi laaɓal kam ko afo ngaalu eyyi kadi kañum kadi woni afo cellal eyyi so tawi laaɓani tan cellal heɓata ko ɗon joni noon enen foof min kam ko beddotoon ɓesgu Madina kamɓe foof goto foof yo tinno laɓɓina nokku mum o ha laaɓa ceer hande min ndewi ɗo min pitti min ɓamti min mbayri dawde noon min mbayri dawde kono wonno ko guese ɗe temps o yombani kono noon o saaha nde wonno guese ɗe ɓussima min mbi yomin continue jomin gattoto min gonno saabu won namdornoɓe woni yetnomin ono mbaɗan ɗo ngo gacci ɗum kono min mbi min gaccani mataw kay ko liggeji ɗi no wayni tan eyyi eɗen gandi so guese ɗe ari tan programme uji hewɗi ɓussoto
hol erago ngo gerotoɗa faade e mairie ha e yimɓe jomen moyen holko ɓurɗon sohlude e wallitede? eyyi min gerotoɓe tan koko min poti liggorade ko ma heeɓo brouettaji min ngala brouettaji min ngala kadi peeluji ɗiɗo pittirɗi jiiton ɗo ɗi pittirɗi woni ɗiɗo ɗiɗi jiiton ɗi ko minen mbaɗi capannayyi haaɗi cooda hay capannayyi ɗi wona wonde ene timmi ñande wotere komin tegat oɗo aljuma so tawi min keeɓi hunde seeɗa min jaaha min coode pittirɗi 4 walla 3 min gadda min mbatta hen ha woni Allah wali min keeɓi ɗo pittirɗi saɓori seeɗa kam hande kam ma won pittirɗi hedde sappo walla eyyi min keeɓi ɗum ɗon o saaha kam taw koye min kaal gonga hay peel min ngala ko ɗum ɗo tan somin pokiri liggoyade min luuɓo min jaaha eyyi minen ko ɗum woni koko min mbasiyoroto kadi no wiyete nde mairie o wawata darande min ɗum ɗon kadi min mbawa hebde ɗum mbiɗa liggey o wawa tabidde no Gara Mamadou wi ni min jiilaki hen huuɗo min jiilaki hen hayiɗat so wona saabi Allah e Nelaɗo mum ɗum immini min sibi Allah e Nelaɗo mum liggey o sibi Allah e Nelaɗo mum immini min on jarama eyyi erago woni amin noddi dendagal sukaɓe leegal ɓe kala to jiiɗon ɗum ɗo so tawi ene waɗe goto fof yo accu golleji mumen ara anda enen fof gonɗen tan ko wallodir saabu Allah e Nelaɗo mum wona heɗen jooɓe hen wona haydara eyyi dendagal sukaɓe wonɓe ɗo ɓe heɗen mbaɗi hen erago yoɓe gara e ko wona ɗum wonɓe caggal leydi so on jii ɗum ɗo gandon ko e dow ballal men enen fof gonɗen joni noon kala boɗɗo hen hunde ha Allah kam ko jooɓo tan jobdi muɗum donc no men wonɓe gaɓe kam amen ñaagui tan erago yidde wallodirede e nder yimɓe fof inchallahu taala ɗum woni ko hande yimɓe ko wawa daranade inchallah on calminama on juurama musidɗo moon Baye Cissokho ko jeeyaɗo Laaɓal Nasrullahi